malla wayno gorko pullo dewɗaɗo ñalade mo rewɗaka ñamade janggani wurduɓe kaddaka malla wayno gorko pullo dewɗaɗo ñalade mo rewɗaka ñamade janggani wurduɓe kaddaka biyaɗo so amadou yero boobo moƴƴo wonde sala yero boobo moƴƴo wonde hama yero boobo albarka ɗo wonno heddata koye wadde kono ne heddo haɗa wadde haɗaɓe masa holmo ɗo noddata noddi egga tillo egga ni tillo pulla hoɗo beeli koɗo pulla egga beeli ñalda yeewen biyeteɗo jajibi siidi albarka ɗo nde balɗe wonno heddata koye wadde kono ne heddo e haalede pulla albarka kono sukaɓe nduyi demba daɗo en calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo ndimago e ndimago e ɓiɓɓe ñeñɓe ɓe kala taw amin mbayni gorko pullo mo hulaniride mettade ñagade dewɗaɗo ñalade mo rewɗaka ñamade biyaɗo ma dagar samba guise moƴƴo mamma sokka ifraɓe daramani jaaji kajjata kofil teggel wuuro jaw laaɓi rumano gorko pullo biyaɗo ousmane harouna alaji noddirteɗo useli booli moƴƴo wonde kalide harouna alaji ñande teggel wuuro jaw laaɓi woɗɗani debbo pullo dewɗaɗo ñalade mo rewɗaka ñamade biyaɗo so maymuno koli demmo jiiba moƴƴo wonde amadou koli moƴƴo wonde hawa koli ñande wuuro koli waɗa so wiyama ma anda gandanɗa hirde pulago noddi foof so moƴƴi wiya ha e pullo so suusi wiya ha e pullo so jamɗi wiya ha e pullo so yooɗi wiya ha e pullo so heewi gacci wiya ha e pullo ete annabibimo hersa natta aljanna noddi debbo jawo jilli boɗe jawmo sabitani polel mayre am mbiyaɗo mayre am baccal moƴƴo wonde siraji baccal albarka ɗo wonno debbo pullo gonɗo pari ne moƴƴi wari ne jogui wari kono waɗɗani gorko pullo dewɗaɗo ñalade mo rewɗaka ñamade mbiyaɗo salli sambe to e leydi pari ɓe tawate ko woni sukaɓe nalankoɓe Allah hiri to kirɗon sukaɓe fulɓe waɗoɓe déplacement ɓe immotoɓe to goɗɗi taw kadi min no mbawmi wonde ko woɗɗantaɓe gila to gabboɓe hayre boruji ha ene gabbo e avion ngaji ana jippo e Europe ha kadi to firloɓe nayyi ha kadi to jogotoɓe biguji ana naata e bureau ji ano kolla bulago e ndimago ko wonno hanki ko ha joni ko ɗon tan woni no wayi sabu gite meɗen ana pawinoɓe ɓe ɗo sukaɓe fulɓe ƴeew immade gila lorduga ha yettade ɗo wuuro hamma ha ɗo goɗɗi batake ɗomin tawa fof ko minen e mabɓe tawɗa ɗomin jiya fof ko minen e mabɓe jiida sukaɓe fulɓe ɓe wonnade jon ko kadi ɗe heeɓe fulɓe wawa alhamdulillahi rabbil alamina tawno ko jiiɗa kala ko wona yidde ɓuuri ko jiiɗa ko jomiraɗo subhanahu wa taala o tagani ko foti no yidde ƴewata ko sa wi shahadu an la ilaha illallah ko ndewnata hen ko hammadou o ko waɗi ɗum gilli ɗum waɗi kadi hakkude meɗen e ɓeɗo sukaɓe fulɓe wonɓe ɗo ɓe mbiyeten teddugal jawogal ha yetti kadi ko dokkuɗen jamma o e toppitiɗo jamma o e tiiɗaɗo ndimago muɗum tiiɗaɗo nendagal muɗum toppitiɗo konngol jinnaɗo muɗum on woni Dia Amadou Issa Alassane Malick Kra e leydi France bonnaɗo jonko kala ko wona yidde alhamdulillahi rabbil alamina eɗen belti saabu hande ina taminani en gaji ɗi ko badam ba Demba Hammadi Biyam ba Samba Amadou Dakar minen ɓe hande jaati tawa ɗo miɗen jooɗi e teddugal jawoga emin ƴewta sukaɓe fulɓe hulɓe gacce susɓe gacce so timi jega dalleji heɓe temedre ladde Allah wolo berɓe heɓe feccodade welɓe gajirde sagade mammaɓe jooɗi wima ko ni noon woni jingol kono soppu sawru mi soppa sawru ko ha kaso heewa yimɓe tan Allah suuri ɗum e sukaɓe fulɓe sukaɓe fulɓe jogiiɓe teddugal sukaɓe fulɓe jogiiɓe aadi sukaɓe fulɓe figgodirɓe sukaɓe fulɓe rennuɓe anniya woni neɗɗo goto nde tawno oɗon miiji ko juri ko diwa ko daña ko o wasete ko salminma ko wayni mama ko bakilu anda mi tawi bonɗo ala e pulago mi tawi kadi bonoɗo ala e pulago mi tawi kadi kano ala e moɗon somin jeehi leydi Mauritanie to ko minen moɗon gonɗi somin gari ga e nder leydi Sénégal ko minen min gonɗi ɗomin tawa foof ko minen gondi e moɗon ɗum waɗi ko mbimami ko nagge wawa barkinde ladde abada sona ñande fini ma ede tawno so bagandi min fini fof koye moɗon min jahat kala ko jiiɗa ya min tugi e fat ha yetti foof koye pulago yimmi daga hono
on sabunde cakke ñakke gawe wula wajjaji buuba bawlaje tametenden nden wona hande nden so jaru ana hode ko ma temedere gorko hen no oga bange temedere gorko hen no oga bange cakke ñakke gawe wula wajjaji buuba bawlaje ana wi noon ɓuura so huuli wojjat so buubi kadi bawlan sa jogimade so ɓerde ma hulani no belaɗa fa yettoto sa fellamade so nguru ma salaki de jeeto nden so jaru ana hode ko ma temedere gorko hen no oga bange temedere hen gorko hen no oga bange taltalɗe doga hakkude nono e ñaam laato o ɓuuri on saga son mawlama ɗon danda saabu son ñagama ɗon dokka on kulani deedi kadi on mettade ñagade sukaɓe fulɓe welɓe feccodade sukaɓe fulɓe welɓe ñaguirde saga demammaɓe jooɗe jonde jonde albarka to yiɗi to kay albarka to mbawa koto alhamdulillah en jiiɗo ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof enen guite meɗen eɗen payo e mabɓe kadi en jiiɗo mawɓe fulɓe ɓe mawɓe fulɓe renɓe fina tawa mawɓe fulɓe anduɓe hanki mumen anduɓe hande mumen foftotoɓe to e leyɗele Europe kono ko moƴƴinɓe ga e nder leydi Afrique ina hani kadi mayondani saabu hay joni ko natten ko boggi téléphone ngaji ɗi yana cono hakkude meɗen e sukaɓe fulɓe immade toon Europe ha yetti Amérique ha yetti ɗo hande ɗo tawaɗen ɗo ayi gajo Djiby Samba Sedde noddirte ɗum waldi yeero o wi yeero mbiminama o wi koye programme e mbaɗa mbimi so Allah jaaɓi o wi gandade minen fof komin neɗɗo goto mbimine labti son kaali ɗum mbiɗa andi ko gonga onon tawɗa toon e Europe onon moƴƴini ga e nder Afrique on gandini kam kadi galleji babiraɓe ɗi ko petaki oy joni bisimilla moɗon ko jiɗɗon ina waɗe ko gañƴon kadi ina wobbe no wano hankini ha joni noon ko noon tan way ko min mbinoma ko tan so tawi woni dimoma yiɗima ina jogui nawranima yeeso mbimi ey oy hay sen yiiɗi wonko manki hen mbimi ko gande jiɗɗon ɗe timmin ɗon miɗo ñaago Allah kadi no ɓe sukaɓe fulɓe timminiri place uji mabɓe ɗi e meɗen ni enenne kadi yo Allah wallu en place uji meɗen ɗi timmira noon e men nde tawno wima gareɓe woni addata yimɓe jeeyami wonani nawata yimɓe so dimmo woni yiye so dimmo woni kadi yedde sukaɓe fulɓe wonɓe hunde hulɓe gacce susɓe ngacce suddiɓe ɗi jagga jalleji janggoɓe ɓe kawra e allahumma salli ala seydina mouhammadou Dia Amadou Issa Alassane Malick Poulo mo bonnani kira e leydi France bonnani wuuro hamma ɗo galle bamum o jooɗi ɗo bonnani ɗo tawami kala o yima gallum ko ɓam hande ɓe gondumi ɓe dow inde Ndiaye Hammadou Modou Ndiaye e Bamay Suudu o yima 10 000 francs hakkude cippo e gaynako bisimilla ma kono ha jewta hay sene weɓe haala weɓani e golle jontaɗo saha garan sene jomɗi albarka ɓe bonnani jongo bonnani orgo bonnani tan jikke ñama kala jeñagotoɓe koni woni ɓuural neɗɗo so wuuri aduna yurde e ɓandu men so wiyama fof foti tan a jaɓi a lorake ɗigorimɓe ko rimɓe ɓe ɓurdi ko kominen gardi ɗum nde tawno kominen ɓuuri hen nde tawno o woni hunde wodi hunde o wonani wodani hay so waɗama wonata sa fonni ko foti eko fatani ko ɓuuri ko tigga ɓikkon bani adama en so wayno gawrni so tammama e nama ko heeƴi ada e ñaane Allah sowri ɗum ɓerni sukaɓe fulɓe fulɓe gacce susɓe gacce so timi so jaru hoɗama ɗo jaru o majjani kadi jaru o dudeyani kadi jaru o yani mbayego nde tawno ɗum miji goni onona Sarif joom killi Sarif Samba Diarra Sarif jomtaɗo joom saaha 40 siré joom deedi moƴo ɓe inne hande o wimami salminima wuuro Alhaji e dow inde kiɗo mbawɗo killi Dia Hammadou Samba Diarra yiiɗi hancadi rokkite dani o kuulo wimi yero mbiminama woni kala nde hakkiɗa leydi Sénégal wi ko naggueɗo galle babam ɗo mbimi ko gaya wondude e Tidiane e Samba Diarra wona 2000 francs hakkude jippo e gaynako aynade woni jamnade tamnake ɓe garata ɓe ɗawata ɓe bonata jiggueñama kala jeñakoto ɓe bonani jikkuji ɓe ɓe waɗani jeesa ni yaari ha yetti to Dia Abou Alassane gorko bonajo mawɗaki rokkude bamma suka fulɓe bonnani leydi Amérique ɓe pirtani haadi ɓe bonnani yakare albarka kay to yiɗi to albarka to mbawka to nde tawno kala ko nayi jogiiɓe teddugal jogiiɓe aadi haaloɓe waɗa kono ko aadoɓe timmina miɗo welti nde tawno kala ko jiiɗa ko kala ko nayi yiɗi ɓuri alhamdulillahi rabbil alamina hande eɗen ko joɗiriɗo e sukaɓe fulɓe hay goto jalli ceeriti on haala gasir samala jalluɗi garden ko
tijjani samba jara tijjani haɗata tijjani furtani haadi tijjani bonnani yakare e dow inde dia Amadou Samba Jara e dia ceerno Samba Jara e dia Seck Samba Jara o yima 2000 francs hakkude cippo e gaynako bisimilla ma koɗa jewta albarka to yiɗi to albarka to bawka to a haali gorko pullo dimo danejo kaariyanke bona kaɓeteɗo dia Amadou Samba Jara o pullo wimi yero mbiminamo hitande fof mi sumanma naggueɗo galle baba weeɓa nde kadi ɗa taccude fof kadi saɗa wiya goo nagge wi gooɗo galle babam no jettiɗa a yettake fof ala weeɓade golle e kala ɗo tawa ko enene mabɓe tawda ay hande pullo o bonnani Afrique central ɗon tawa jaati gonga ayi jimmiyaji mo firtani aadi bonnani yakare ba sili samale ali jam jam joom doole anna jam jam sili samale to bisimilla ma kono mbino mami ni tan so tawi aɗa nata ɗo galle baba ɗo miɗo rokkuma to jabali bille ko no o rokkimi nayi haaɓi jonnade mi nayi ko konomi aɗa wadda jinnaɓe ko ɓuuri woni ko baddeten mi jolnat to jabali bille koyno ha ɗo jinna yo ɗigal fof ko ɗon woni ɗo ɗi tawatuma hay sene weɓe haala weɓane golle albarka ɓe sukaɓe fulɓe hawɓe killino sukaɓe fulɓe ɓe pirtani aadi kadi ɓe bonnani yakare sukaɓe fulɓe jogiɓe gilli jogiɓe sukaɓe fulɓe haaloɓe waɗa kadi ko aado ɓe timmina koni woni ɓural neɗɗo so ɓuuri aduna e wurde e bandumen nde tawno kala ko bambaɗo waɗe batte moɗon walla ko yewte batte moɗon Allah waɗi koko hannide tawno dimo leeri alaɗo dimo gañari mini alaɗo dimo ko fotantamini alaɗo so dimoyi ko fotantamini e nde ɗo yirde walla ko fotantamini e oɗo ñeeya ko ɗoɗo fottade he ko wurtade ɗum yewta andi hono ɗiɗo jammaji waɗanɗiɗi bambaɗo mum no weeɓani alhamdulillahi rabbil alamina komin gari ɗo ko kadi min tawi dimago e ɓigu moƴƴago fof ana hawriti ɗo min tawi rende finande ana ɗo min tawi andude hanki muɗum e andude hande mum nde anata ɗo wona ɓe mbi hanki ɓirɗi kono hanki ɓennani ko wonno hanki ko ɓiɓe moƴƴuɓe ɓe kende ha hande ɗe ɗo naagi holko wonno hanki ko rende fina tawa ha hande ɓe kendi ko tawdeta ɗon ɗo holko wonno hanki ko timminde neɗɗagal muɗum e rende dimagu muɗum e andude diine muɗum ɗum tawi ɗum ha joni ɗon tawde e majjum sukaɓe fulɓe ɓe kaɗata ni noon woni ɓuural mi noon nelɗon ko kaala o saabu bonni tello ndimagu ƴeewa ko haali on so nelama hewade welsidade min jooɗoto ɗum e jodde min ƴewta ɗum e batuji ɗi tawno koko dimoɗe gotan min kalata aɗa andi hono ɗum ɗo weeɓani ɗe Diawoga TV wallahi min weltima joni ɗo gimmiɗen ɗo eɗen jiiya sukaɓe fulɓe ɓe eɓe ɓoggi téléphone aji ɗen accon hakkude meɗen immade to e leydi Afrique ha yettiga ko mbaɗɗon ɗo ko programme o jogi ɗon ɗon o gandon ko eɗen ndendi saabu ala hen ko humpi min hande minen fof ko ga hakkillaji ɗi jogi Dia Amadou Issa Alassane Malick Kira leydi France ɗo pullo ɗo e jamma inani wucca jamnani talnaki e gorton ga aduna kayneɗe gorko pullo mo dogano ñagotoɓe riwani ñamo o woni mo mbiyatmi jayri pulago o woni mo goto mo sappo ga addande dia gorko pullo tiɗaɗo dimago ɗum tiɗaɗo nendagal dia gorko pullo hewani wadde ko famodirani e jinnaɗo aɗa o yeru mbiminama o wimi wa hoccude haaju to mi famodirani e jinnaɗo dia kadi e jeewa jaam jeewa hari nayi gari baali lootiɓe ɓe wari yaaɓe jibina on woni Dia Dieynaba Bamadou wari debbo ko sonamani so ari gorko ko paɗe bandumen debbo pullo tiɗaɗo ndima topitino neɗɗagal um ganduɗo ko woni hakkude fulɓe wambaɓe Dia mawɗo moƴƴo malaɗo mo alhamdulillahi hoɗo e hunuko muɗum o Dia Issa Alassane Malick o wima mi weltima sa tawi woni aɗa haala sukaɓaɓe gandade ko ɓiɓɓam ina jaranimi kadi hande yero mbimi e o mi woppa jawdi mi woppa ɓesgu mi woppa foof mi ara ha mi yettode taw noon ɗum sukaɓa son kocci programme tan min ndennade mawɗon kadi kala ɗo jaaɗon mamin duus on mbimimara ba alhamdulillahi rabbil alamina somiɗen pina somi ko guita amen nde ana pawa e mawɗon ɓerɗe amen nde anati waɗi ko mawɗo moƴƴo malaɗo mo alhamdulillahi hoɗe huɗugo muɗum o soodi moɓelaji rokki mawniraɓe ha kadi wona commentaire ko noon way o waɗani haaletake
ko jiiɗa ko aduna way koni sinamani ñalama garɗo fof e film muɗum aduna e affisaji ja mawɗo mawɗo wallaɗo ko alhamdulillah woɗi ko muɗum mi mawni mi haalata ko boni no woodi mi mawni mi yahata ko boni no woodi kono mi mawni mi rokkata ko goɗɗo fof Allah suuri ɗum ja albarka jontaɗo joom saha karan sabi jomum a jibinaɗe yalta jalede ja wallay a jibinaɗe yalta jale
jaro ana hoɗe fulɓe ana nodde wonko waɗi fulla albarka Jibi Alassane Dia yetta o yima bisimilla ma ɗo e nder semme o yima tuggan ma wuro hamma o yima yettani ma lorduga o yima ɓulon Samba Diara gurel Samba Diara ha yetti gurel Barou o yima ɓi toroɗo gonɗo hen fo o salmini ɗum Dia Amadou Issa Alassane Malick o yima jokku téléphone a yaro Dia firtani adi bonnani yakare Dia Amadou Issa Alassane Malick o so artima mbiɗa wawi rewde hen o bonnani keray Dia ɓe bonnani jonga ɓe bonnani orko bonnani tan jikke ñamakalaje ñago to ɓe tora koros fonda Dia neɗɗo so wuuri aduna yurde bandu men ɓufki ɓadiki leydi fof tinki sammoɓe tan jooɗo batu jooɗo yimɓe konoɗo cerele dawi heeɓi dawɗoɓe jooɗi ɓe mbi batoɓe arti kadi heeɓi yewtoɓe watta ko wattake ko wattake galle baw Dia moƴƴinɗo leñol moƴƴinɗo rendo moƴƴinɗo hakkude muɗum e jinna moƴƴin hakkude muɗum e bandu men moƴƴin hakkude muɗum e leñol Dia kala ko bambaɗo hoɗe batte moɗon walla ko yewte batte moɗon perdani tawonde tawno bonɗo ala e moɗon kala ala e moɗon yaagi tigga ala e moɗon dimoliri kadi ala e moɗon Dia Amadou Dia ala e téléphone aji ɗi jettima hane ya pari ɗo joni hol ere mo ƴewɗa sa ƴeewi ero tawan ana jam ɗum pullode tawno ko yimde woni hakkude amen e teddugal erente dimago mum e timinde neɗɗagal o yimin kala ɗo anda bambaɗo yero komi jiɗɗoma tan mbimi labdi kala waɗa yidde ɓuuri ñande men e wuli en sa ko minema ñande men e Nouakchott capital ko minema ñande men e Saame ko minema ñande men e Dakar ko minema ñande men ɗo e Sembe ko minema ñande men e Wourossogui ko minema ñande men e Wuro Hamma ɗo galle bamma o jooɗi ɗo o pullo wi yeru mbiminamo hayso boyli ɗi ana kibite nordis a yahat kawre jaami taw ko ɗon ɗo moƴƴamalaɗo ko alhamdulillahi hoɗe hono muɗum albarka ni kay woni neɗɗo so wuri hakkude yurde e bandu mum Dia yo goto mo sappo ganna yo Dia alhamdulillahi rabbil alamina mi yi baba mawɗo moƴƴo malaɗo mo alhamdulillahi hoɗe mo Dia Dia o wima Amadou Issa Alassane Malick ko baba Issa o wima sa rokkima gay ɗiɗi hande sa ari janggo aɗo waɗi no wodi kadi kala ko rokkuma ko ɗum woni ko yahata Dia mawɗo moƴƴo malaɗo o goto ngan jogiimi kono gandami wallahi o mi andade ɗum kadi wallahi o yero wallahi pullo anade leñol o wallahi pullo anade rendogo o yima e sellinande makko haali ko timi hakkude jippo e gaynako mawɗo moƴƴo malaɗo mo alhamdulillahi hoɗe hono Dia wallahi a jibinani yakko jale sa wi bo goto mi wiya bo goto mo sappo gannan yo albarka to yiɗi albarka to mbawa ko wallahi o so ardimi ene feewa Dia jontaɗo jaam saha gara sere donnejo Amadou Issa Alassane Malick wallahi miɗo welti hande saabu guitamde ana fawiɗo e jiɗoɗo meɗen mawɗo moƴƴo malaɗo mo alhamdulillahi hoɗe hono ɗum mawɗo belɗo koddigal mawɗo jogiiɗo muñal mawɗo joom gandal jiidon daña jawdi ɓandu ma laaɓa kota albarka wima nde jiiɗa capato il faut nde gabbiɗo nde neɗɗo towma a towani fof ko towɗomo woni towani Dia baba Issa Dia wallahi sa towi bambaɗa noto towa Dia albarka ko ni kay woni ɓural Dia jaari pulago wallahi mi yiyamo Dia jontaɗo joom saha gara sine jonɗedi wallahi mi yiyamo Dia wallahi Dia ɗum ɗon noon ɓe taw ɗum gila hanki taw hande arani kadi ɓe ɗon ɗum so dimago e ɓingo moƴƴago albarka koni kay woni ɓural neɗɗo so wuranni ko gay jontaɗo joom saha so Saydou Baba yel joom gilli joom aadi joom teddugal Saydou mo haɗata nawata bonnata jigga ñamagalaji a ñaagoto o yima mi weltima bisimilla ma kono mbino mami ni tan minen ɗumin jiiɗi moɗon fof komi foti wonde hakkude meɗen goto nodta hakkude meɗen so fonte albarka ɓe bonnani
koye barkindo kawruna anani mawɗo moƴƴo wala ko haalata ko wallahi miɗen belti somin joɗima ɗo hande miɗen dari miɗen kuccodireɓe ɗo sukaɓe fulɓe Allah waɗi koko haala nde tawno kaɗo walaɗo yaake tigga kadi alaɗo dima ko fatantami ni kadi alaɗo so neɗɗo yi ko fatantami ni oɗo bani adama ko foti haaledema ko haaletake albarka ɓe bornano jonga jokkoya ɓiɓɓe fulɓe ɓe ana keɗima bisimillah jokkoya jokkoya nde tawno ko jiɗɗa ɗo ko kala ko wona yidde ɓuuri a yiɓe ɗo mawɓe fulɓe ɓe e sukaɓe fulɓe fof ɓe ndendi ɓe goni neɗɗo goto ɓe mbima ko no wano hankini ha joni ko noon tan way ɓe bisma salmitima kadi salam nde tawno ko jiiɗa ko goni woni ɓuural neɗɗo so wuuri aduna wurde bandu men wima yiɗede leñol haɗata yaade teddinede leñol haɗata yaade ɗo woni Allah yurmo jaaɗo maɗele Dakar so tawi woni oɗo morso kadi hoɗama ɗo e jawoga eɗen kuccodiri e sukaɓe jawɓeɓe kada ta ɗawata yaade kadi sukaɓe jimmiyaɓe yaade kadi e pulaku toroɓe Allah waɗi kadi jammo ina ardimo ina hokka jammo goto mo sappo gandani o jaamudi Isa Alassane Nolel Dia en nangi oɗo morso wallahi Allah waɗi koko haani woni kay woni ɓuural neɗɗo so wuuri ato e wurde e bandu men albarka e ɓe sukaɓe fof wallahi min belti nde tawno oɗon kolli gilli oɗon kolli teddugal kala komin kaali ɗo komi ɗedduto on teddugal albarka to yiɗi to noon albarka to bawko to woni kay woni ɓuural neɗɗo so wuuri ato e wurde e bandu men ɗo fo waɗi ɗum ɗon ko gilli e teddugal on kolli gilli on kolli teddugal kala komiɗen kaali ɗo komi ɗedduto on teddugal tan detta albarka ɓe bonnani orgo ɓe bonnani tawde jikke ñama kalaje ñagotoɓe sukaɓe fof ɓulɓe gacce so sona jesso demi ka jalleji haɓeteɓe ladde Allah yoloɓe koni woni ɓuural neɗɗo so wuuri aɗa wurde e bandu ay ɓeɗo sukaɓe fulɓe ɓoki téléphone aji ɗi aɗa gimmo guila to leydi France ha yettade ga mi kolluma wonde no kala ɗo gonɗa ko onon tan gonti ɗum weeɓa koni woni ɓuural neɗɗo so wuuri aduna e wurde e bandu men
so min jooɗima ɗo hannde emin jewta onon ine jogii kadi sukaaɓe fulɓe taw kadi ko waddaaɓe e ñalaade bonnaade jonko bonnaade worgo bonnaade tan jika jama kalaaje ñaagoto ɓe hikkiɗo bawɗo gilli o ja Hammadou Samba Diarra jontaɗo joom saha garan siré joom nedi Hammadou joom gilli Hammadou joom aadi Hammadou joom teddugal o yiru mbimina o yima bisimilla ma semmen mbiyatno mami to galle babam tuuɗi o yino mbiyatno mami ni gila hakke ha hande ko noon tan o yima 20 000 francs hakkude cippo 10 000 francs ani bisimilla ma koɗa jewta hay sene weɓe haala weɓano e golle albarka ɓe kaɗata ɓe ɗawata ɓe bonnata jigge ñama kalaji ñamoto ɓe bonani jiggoji bawlani jees ayi neɗɗo so wuri aɗa wurde balɗe hayɗen jaɗo sukaɓe fulɓe ɓe wawɓe gilli ɓe noon sukaɓe fulɓe wawɓe jaɓɓade sukaɓe fulɓe wawɓe dusde sukaɓe fulɓe andaɓe ko ɓoyɗi sukaɓe fulɓe waɗɓe jawɗe e juuɗe meɗen ko hakki taw ko hande arani somin jooɗima ɗo hande emin jewta on Allah waɗi koko hani noon nde tawno oɗon jogui gilli oɗon jogui aadi oɗon jogui piɓodiral hakkude moɗon e koye moɗon soɓe kaldi ɓe pat soɓe gadodiri ɓe timmina eɓe fakki ko yewi ñagotoɓe ko wona enen tan so wiyama ɓe baddi albarka foof noon yo nufurum taƴi jeeya heɓe ɓe noppi gooti tan taw wona heewa albarka sinno albarka noon kadi ene mawina noon noppitan no ko noppi wonɗi cuddoto ɗon ina haani mbayanno ma buubu arɗo gallo en mbo amina gallo bo kunta gurori gallo siro modi buube sira kontajo modi buubu sira janare sira jantal janale caggal ñaggal cakkitigal suudu arɗo gallo ɗo hoti bayaji gotan wadiɓe ko jibinede kono ɓurani ɓe ñam gollude saabu ko hawruno ko golli koɓe kawri koɓe golla emin ceedi ɗum sanne seko hamallo bo en ko wali walla timmuɗo ɓeɗo fof ɓe ɓurani on ñam gollude saabu koɓe kawruno koɓe golli yawti ko kawruɗon ko oɗon golla emin ceedi woni kay woni ɓural neɗɗo so wuri aduna wurde e bandum en joom dilli joom aade joom teddugal albarka kaɗowo alaɗo ñague tigga alaɗo timmo geynol alaɗo timmo ko fanan tamini alaɗo ɓe ine jogui gilli ɓe ene jogui aadi ɓe ana jogui teddugal ɓe bonnano jonko bonnano tan jigga ñamakalaji e ñamotoɓe albarka woni kay woni ɓural neɗɗo so wuri aduna wurde e bandum somin jooɗima ɗo hannde emin jewton e nokku ano wiye sem wallahi Allah waɗi koko haa nde tawno emin belti on kollimin gilli on kollimin teddugal on kollimin ko wonno hanki ko haa joni kadi ko noon tan wonno way ayi ɓeɗo mi wima imbade fer haa yettiɗo e semme goɗɗi ɓadaki de jogade hen miijo e pellital wawde joganade ɗum ɗo miijo muɗum e tampere muɗum e fof ha min mbawa yettade minen andata min tan ko sababude yiidema nde e sababude kadi notade noddama ko noddama ka fof ɗum ko waɗi ɗum ko kil kala waɗa yidde noon yidde ɓuuri son jewtamon taw so tawi woni min jooɗima ɗo hande noon kadi emin kuccidiri e moɗon eɗen teddidira kadi jamma o sukaɓe boɓe yaaɓe tamaman ɗo fodiri gaynako e cippo ko ardi bonnani kan joom wuuro dabo makka ma fof kan Samba Issa e kan Demba makka ko limti yiɓɓe mum noon juuma saabu eɗen belti hande eɗen jiiya ɗo sukaɓe fulɓe wawɓe gilli a yisiley Samba leddo Hammadou Wali Jimeaji ko furtani haadi bonnande yakare o dañjojo holla ɓurde felanaɗo cuur o pullo heege dawnan ɗum alle bawɗum fullol barka kadi anani haala mawɗo moƴƴo malaɗo mo alhamdulillahi rabbil alamina o on woni Baba Issa Alassane Mali ko jañetta o wi Amadou Issa Alassane Mali mo kalata o mbimi e o wi ko goto jogui kono ganda goto an alli mbimi yo goto ko sappo gaɗa mi yo goto pewnuɗo haaju mi yo kumtuɗo haaju e nder galle Baba moƴƴini oro on wimi yero biminama o wi ɓiɗɗo gorko ardida e aduna koye worko fewni mbimi ko kadi moƴƴinɗa oro moƴƴinɗaga wuro barka koni woni ɓural neɗɗo so wuri aduna ɗon wurde bandumen nde tawno ko ɗum mbimami wadde adoto haala kono ko haala wattinto ɗum waɗi mbiɗen aduna ala fofade ko wona mbeɗa ñaago Allah noon ko juuɗo juɗɗo nen balɗe saabu ina waɗi nafoore leñol ina waɗi nafoore barka kala ko hoɗaɗo
e batte mon walla ko yewta ɗo e batte moɗon Allah waɗi koko haani nde tawno kado o ala fo ɓura ala ɗum wima kadi giɗo saɗani satti ko maɗiji mi tawi ɓe sukaɓe ɓe mbawi killi sanne albarka eɓe jogui aadi eɓe jogui teddugal ɓe ɓurtani aadi kadi ɓe bonnani yakare fulɓe gacce susɓe gacce suddi wiƴe gajalleji haɓere heɓedere ladde Allah yo lammirayi mawɗo mawɓe mawlaɗo ba alhamdulillah hoɗi huɗo o woni baba isa alassane malik ko jayetta jam daratoɓe ɓe lowaɓe jooɗoɓe pellaɓe namana yimɓe namde koɓe kalimi ɓe ganda ɓe kulɓini ɓe juusaɓe wadde kadi ɓe ɓeydo wallade dia albarka bonnade jon ko bonnade or ko bonnade ɗurwaldi yeru gajo woggi téléphone ngaji ɗi ana gara sonde hakkude meɗen e gajo Djiby Samba Sete redirteɗo droit ɗiɗo yo ɓiɗo suka fulɓe ɓe mbimaɓe goto ɓe sappo gandani kanko e jayri fulako dia amadou issa ja ɗon kamɓe deddiɗo correspondant ko wi ko leydi Sénégal gonɗa min goni ko leydi Europe kono ganda minen komin mbinoma ko tan kala ko wona yiɗi yiɗi min mbima guiɗo saɗani satti ko maydijo mbimi gonga ya yo fullo miɗen darato e hayre fewruji maraba ɓe bonnade jongo ha maraba ala bonnade jongo bonnade on bonnade tan jikke ñama kala je ñagoto aadi ɓe bonnani yakare sukaɓe fulɓe kaɗata ɗawata bonnata jikke ñama kalaje ñagoto ɓe sukaɓe fulɓe fulɓe gacce susɓe gacce so dewiƴe ka jalleji haɓete ɓe ladde Allah yo lammori sukaɓe fulɓe welɓe feccitade sukaɓe fulɓe welɓe ñaguirde sawede wambaɓe ñuuri joɗo joom ayti ceerno Samba Diarra haɗata ɗawata bonnata jikke ñama kalaje ñagoto o joom guila joom aadi joom teddugal tijjani ala bonnade jon ko bonnade or ko bonnade tan jikke ñama kalaje ñagotoɓe albarka ko ni woni ɓuural neɗɗo sowri aduna yurde e bande kala ko gommaɗo hoɗe e batte mon walla mo yewte e batte mon ɗon Allah waɗi koko haani so tawi woni hande min gariɗo e nokku ana wiye sembe miɗen kuccodiri e moɗon e jawoga miɗen jewta on Allah waɗi koko haani Tijjane e Samba Diarra o yima mi salminima o yima bisimilla ma tan no mbino mami ni omo tawda e Sarif Samba Diarra e Djiby Alassane e Ndiaye Amadou Mody Sala e Ba Maysoudou Samba ɓe mbima encore 10 000 francs ko hakkude cippo e gaynako bisimilla ma koɗa jewda hay sino ɓe haala weɓane e golle sukaɓe fulɓe kaɗata ɗawata bonnata jikke ñama kalaje ñagotoɓe sukaɓe fulɓe wulɓe gacce susɓe gacce suddi wiƴeji ga jalleji haɓete ladde Allah albarka kay to yiɗi to albarka to mbawka to albarka to teddugal to koni woni ɓuural neɗɗo so wuuri aduna wurde e bandu sen jiide mabɓe badden albarka soɓe keeɓi moɓe ndelina yetto e meɗen baddene mum albarka so réseau jaaɓi eɗen kalda e mabɓe kadi baddene mabɓe albarka eɓe taƴa jolle ɗe kadi eɓe gabbo en weeɓa holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko gilli holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko rede finatawama ko waɗi ɗum Abdoullahi Bari o yima bisimilla ma mi weltima mi waɗi 500 hakkude cippo e gaynako bari ke baggo dande ko dande wuttumo nanguetake tan jaja walla ɓurde felle nanga cuuɗi Aminata Yunus debbo pulo timminno ndimagu den ɗo neɗɗagal ganduɗa ko woni hakkude fulɓe wambaɓe o wimi yero mbimi nam oy sago wonɓe fulɓe ando ko manaji no waɗanma tembo ɗon nanno action capital debbo pulo ko bonnade jon ko bonnade or ko bonnade tan jikke ñama kalaje ñagotoɓe tan adi e dadi hoolede hokkama wawi jogade albarkatu yimɓe albarkatu teddugal koni woni ɓuural neɗɗo so wuuri aduna wurde e bandu men ay miɗo welti sabu noon gonɗen eɗen kuccodiri e écran ji ɗi
yaakaar ja Amady Isa Alassane Malick ja wallahi mi weltima goto mo sappo kaɗani ja atiya ati waɗe ɗo hokkama wawi jogade gorko jokkor woni gon waɗɗumi polo telloy naretare ja Amady Isa Alassane Malick ja gorko jokkor woni fulo jokkor ful dugu joktimani tan jooɗo batu jooɗo e Mamadou waɗa gorko pullo ganduɗo no avion ngaji ɗi noɗi mbaɗorte e noɗi jipporte gorko pullo ganduɗo no nayi ɗi pirlirte ni gorko pullo ganduɗo no kokkuɗo jinnaɓe ɗi jaborte ja Amady Isa Alassane Malick ja ɓe finata wallahi mbiɗa welti kala ko nayati yidde ɓuuri a hooli kili a hollinte goto mo sappo gayna ja manama ala on bonnano joni on bonnani on gon bonnani tan jikkeñama kala jeeña toɓe hulɓe gacce susɓe gacce suddiɓe ñiiƴe gajilleji haɓe teɓe nder ladde Allah yo Allah weɓe feccodade sagade babbaɓe jooɗe jonde jonde albarka kala ko wona yidde on kolli gilli on kolli teddugal jaari fulako gorko pullo bonnani jonko bonnani orko bonnani ñaaƴo bonnani tan jikkeñama kala jeeñakotoɓe tan jajam Allah ɓurɗe felle naɓe cuuɗi tan ɗumin koylumtino innade tan jooɗo boto jooɗo imo botoɗa ciri wawi bonani wiide wawa bonani ko batta ko aɗa wawi ɗum ja Amady Isa ɗumni ɓatiki leydi fof ten kesam gorko jokkor woni fullo jokkor fultimo joktimani tan jooɗo boto jooɗo imo botoɗo sirri ja wallahi mi weltima jokkiri jomaade saabu alhamdulillahi rabbil alamina guitam ɗe ana pariɗo e jinnaɗo ma mawɗo makko malaɗo alhamdulillahi kono wuri ganduɗo hakki andi han moƴƴinde finatawa bonnani jonko bonnani orko bonnani tan jigganama kala jeeƴa toɓe ko ɗum woni ɓural neɗɗo so ɓuuri arde wurde e mon ɗo kala ko pambaɗo hoɗe e batte moon walla ko yewte e batte moɗon Allah waɗi ko haaɗi nde tawno ɓe bonnani jonko bonnani orko bonnani ñaaɗo bonnani tan jigganama kala jeeƴa goto